وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Hiɗen arde ka darsu meɗen ka deftere Bidayatul Mutafaqqih. Hannde hiɗen mari Alkitab Alkhamis Ashar, deftere 15ɓire nden, yewtaynde en nden fii alwasaya, wasuyeeji ɗin. Ɗon geli non alwasaya, en yewtuno ko feƴƴi wondema dokkal ko façon tati. Ko ɗin tati woni ko jokkondiri ɗo. Alwaqfu, okkugol nafa on jeya lasli on. E alhiba, okkugol nafa on e huunde nden fow. Okka huunde nden wondude e nafa mayre on. Maa ɗum okkugol nafa on tun, kono hara ko kañum jeyi lasli on. Ko woni on lasli ɗon, o ronataake, o yeeyataake. O ronataake, o yeeyataake. Ko ɗum ɗon firi wondema haray jeyal ngal luttanay jom muɗum, misal si ko suudu, haray jeyal ngal ko jon suudu luttanta okkaaɗo on ko nafa mayru on jeyi, hoɗugol ngol e mayru. Wano non si ko koloyru, misal, jeyal ngal ko arano on jeyi, e ngal jeyal ɗon, ngal o jeyi, haray ko nafa on ndiyan ƴoogeteeɗan ɗan ton woni ko on tigi jeyi. Haray o ƴooga ɓe woni o faalira, kono koloyru ndu luttana e joom mum. Si ko leɗɗe kadi wano non, wano ngesa, hara jooni misal, ko wiyetee kon jardin, mango, leemune, ma fuuñe, ma pastèque, ma ko nantata e muɗum, tawa jooni dimɗe ɗen si rimii, ko ɗen ɗon o okki, leɗɗe ɗen toujours luttana e joom mum. Idan ko ɗum ɗo wiyetee waqf. Ko yo taw hara ko nafa on o okki jeyal ngal wonande ƴi'al ngal ko kanko jeyi haa jooni. Ko woni ngal ƴi'al ɗon kadi ɓiɗɗo makko ronataa mo, o yeeyataake, ronataake. Si wi'aama hiba, ko yo taw ƴi'al ngal wo nafa mum wo fof ko kanko jeyi. Maanaa, so a okkii mo koloyru ndu, haray ko an okki mo. Si mo faalaa o yeeyay, si mo faalaa o luwinay, kala ko o faalaa waɗde e mum, o waɗay. Kono misal, si tawii ko okkaaɗo nafa on, o waawataa luwinde. Amma non wasaya, ɗo kadi ko dokkal ngal tawata on tigi jeyay lasli on, o jeya nafa on. Kono oɗo no mari sarti, ko dokkal ngal tawata ngal si'ii wo ñande on tigi maayi. Maanaa, fanna manna on tigi no wuuri, fanna manna himo wuuri, dokkal ngal hingal wengi. Ko ñande o maayi wo ngal siinetee. Ko ɗum wiyetee wasiya. Idan wasiya on ɗo ko faandaa, ko okkitirgol huunde ɓaawo mayde. O inna si mi maayi, on ƴettay hasaaba kaari jonnon kaariiɓe. So o wi'i miskinɓe ɓen, ko ɓen jonnetee. So o wi'i alyatiima, ko ɓen jonnetee. So o wi'i rewɓe ɓe tawata moodiɓɓe mum maayi no neeɓi, ko ɓen jonnetee. Mi anndaa si tawi masala on o faamike. Idan ko farqu on, ko honɗum senndindiri hakkunde e waqfu e hiba e wasiya. Jooni non, si en arii ka deftere ɗo, Alkhamis Ashar, 15ɓun ɗum, Kitaabul Wasaya, ko deftere yewtaynde fii wasuyeeji. Wa fihi khamsatu dawabit, no e oo ɗo damal wasuyeeji, ma ɗum lowe jowi. Arano on, arkanuha, yewtay fii rukunuuji ɗin, tugaale wasuyee on. Ɗimmun ɗum, isnayni, ahkamuha, ñaawooje wasuyeeji ɗin. Tati, mubtilatuha, bonnayɗi ɗin wasuyeeji ɗin. Nayi, yurja'u ila alfadiha ila al urf. Si tawi konngol ngol, ngol jilɓi ka lasli hootete, ka urfu, ka aada, hootete. Ngol ɗon konngol, si ngol wowlaama, ko honɗum faanda e muɗum? La yu'khadhu min al-mali al-mutabarra'i bihi. Jawdi okkaandi ndin ƴettataake e mayri hay huunde. Jawdi okkiraandi ndin wasuye, hay huunde ƴettataake e mayri. Maana fof ko yo yaltito. Jooni noon aren ka sharhugol lowe ɗen. O wi, "Ad-dabitu al-awwal", lowre aranere nden, "arkanuha", ko rukunuuji wasuye on. O wi, "Arkanuha", rukunuuji wasuye on, "khamsatun", ko ɗi jowi. Arano on, siga, ko konngol okkirgol ngol. Mi okki miskinɓe ɓen jawdi an beru hasaaba kaari ɓaawo mayde an nden. Si mi maayi, ƴette ka jawdi an hasaaba kaari okkon kaariiɓe. Ngol konngol ɗo woni rukunu arano on. Ɗiɗi on, muusi, ko wasiyotooɗo on. Woni noon o wowlu, woni o winndu. Mana si wiyama siga on, no wona ko winnda, no wona ko wowla. Muusan lahu, wasiyanaaɗo on, mana henndotooɗo on. Idan ko konngol ittayngol ngol jawdi ndin ka jeyal ma naɓa e jawdi, e jeyal goɗɗo goo. Ɗiɗi on ko an waɗoowo ɗum on. Tati ko mo waɗanta on. Woni muusan lahu. Idan muusa bihi. On anndi ko konngol wonangol jonneede, maa ko binndol wonangol winndeede ka. Idan wi'a min kaari, mi waɗani kaari, hasaaba kaari ka jawdi an si mi maayi. Hi, ko hombo halfinɗa ɗum? Mo noddata on wowlana ɗum, ma mo jonnata on kaydiiri ndin, ko on wiyete Muusa bihi. Ha? Maana wasiyeteeɗo on woni Muusa bihi. Ma ɗum ko wasiyorte kon, parce que no wona wonde hara ko bindol, no wona wonde hara ko konngol. Muusan ilayhi, no wona wonde hara ko jonnete, kaari, jonne mo hasaaba kaari. O letter ɗo, jonnanalam mo kaarijo. Mayde nde hinde ara, nde a anndata ko honde tuma. Taw mo faalaɗa on yiidude e mum, wowlanamo, hara o alaa ɗum. Innamo si mi maayi ndi kaydiiri ɗo, taw on udditundu de jonnendi kaari. Ko fii honɗum? Ko on ɗon hooliɗa si hendike, waɗay ko wiiɗa ko. Maana ka ɓiɓɓe no wona reere ɗuɓe no hakkunde maɓɓe. Tata si goɗɗo maɓɓe hendike woni ɗum ɗon fof ko jonne kaari o wakkilotaako. Idan hiɗa anndi toon noon gooto mo tata, ƴetta ndi ferma haa moƴƴa. Wiya ehin. Si mi maayi jonne ndi kaydi kaari. Idan ɗiɗo fof be ɗi tumbondira si wasuye on, maana si tawi a wowlaali konngol ngol, wasuye ala. Si woodaali taƴiiɗo ka ngurdam muɗum, tata o taƴƴinike, o alaa wuurude fayda, o ɗuuɗata wasiyaade, ko fii ko habbiiɗo mayde wasiyoto. Ko ɗum waɗi ari e hadith go'o, maana si wota julɗo wonu mo mari ko o wasiyoto, wota o wonu balɗe tati, si wona hara wasiye makko on no winda ka ley ngawlu makko. Maana yo tawri mo awli wasiye makko on. Idan balɗe tati feƴƴi, tawi hunde sansaali, idan jogitomo ɗon. Si sansi, windu kadi sansa goɗɗo go'o, nana alhaali on no wonirta noon, ko fii mo bee no tijji mayde ñande wo. Idan mo jonnata on e sowndeteeɗo on bindol ngol, ma ɗum konngol ngol, wa'i noon e halfinteeɗo on yo yottin e ñaawoore nden faade e haanuɗo henndaade on. Si gootum e ɗiɗo ŋakki tun, wasuye o mbonay, o majjay. Jonnaɗo kaydi ndin on, si on ɗon jonnaka, ma windaka, ma ɗum, ko ɗum waɗi wiɗo fof be timma si wasuye o wona dogowo. Dabitu thani ahkamuha, ñawoje ɗe. Ñawoje wasuye on, o wi ahkamuha khamsatun. Ñawoje wasuye on ko ɗe jowi. Arano on, yustahabbu, no yiɗa. Mana taw ɗon wasuya gongol koko yiɗa, ñawore mum. Honde tuma, liman taraka malan kathiran, wonande accuɗo jawdi buy, mo mari jawdi bus ɓawo makko. On ɗon wasiya gongol wo e haqqe makko koko yiɗa. Ɗiɗi, tukurahu, koko aña. Wonande hombo, wonande baaso. Lahu, himo mari, warathatun, ronoɓe, fuqara'u, wasuɓe. O yaajiraka, ko gokkunni o mari. Ronoɓe mo ɓen kan kadi mara fus. So o wasike ɗon, o lorray. Ko fi ɓeeɗa ko ɓer ko ɓe suti ko ɓe mara, kanko kadi ko o jogi kon ɗuuɗa. Idan si ɗum ɗon tataɓal ɗum ɗon ittama naɓirama nokku goo, buy ciiɓitoto. Ha? No gasa woɓɓe hay huɗa. Idan si wayi wonno haray no aña yo o wasiyo. Si tawi o mara buy, ɓe ronoɓe mo ɓen kadi ɗuuɗiraka. Haray ɗon ko yo accu ɗum ɗo wona ko ɓe senda. Tati on, tubah, no dagi. Mana waɗugol ngol e accugol ngol no fota baraji. Ko ɗum wiyete yubah. Mana ni no fota tek, so waɗi e so acci ɗo. Wonande hombo, li faqirin, wonande baaso, o mara jawdi. Lahu, hara himo mari, warathatu, ronoɓe, agniya, ɓe fof ɓe mari. Mana ronoɓe mo ɓe fof no marani hoore mum. Ko kanko o wonɗo tijjiɗo o maayay woni, ko kanko woni yaajiraka. Idan, mana so o wasike ka jawdi makko, ɗum lorrata ronoɓe ɓen ko fi ɓe marani hoore maɓɓe. So o wasiyaki, ɓay ko seeɗa o mari, sendante ɓe kamɓe, ɓe o acci ɓen. Idan kanko ɗo wasiya gongol e angal wasiya gongol no fotana mana no dagi ka o wasiyo. So o wasiyaki kadi na fus. Arba'a, nayi on tajibu no waɗɗi. Hombo wasiya gongol waɗɗey? Man alayhi haqqun. On mo tawata goɗɗo no mari haqqe e hoore makko, no woodi ɓe o jogani. Bila bayyina, kono seede ala. Mana himo andi himo ñawli, ma himo jogani woɓɓe haqqeji, kono windaka. Saka tawa ɓen ɗon ɓe aray ɓe ƴanta. Wasiyagol, awa miɗo, windugol wasiye, awa miɗo jogani kaari hasaba kaari, miɗo jogani kaari hasaba kaari. Ɗum ɗon ko farilla e hoore makko, no waɗɗimo, yo waɗ. Par ce que si wiyama wasiye, na wigol tun mi okki kaari. Ko wigol awa, miɗo jogani ɓeɗo, ɓeɗo no jogani la. Sanga woni an e yimɓe hiɗon huwondirde, jawdi no hakkunde moɗon, hiɗa jogani ɓe ma hiɓe joganima, hara kaydi ala, ɓe hoolima tun ɓe jonnuma. No waɗɗi e ma ka winda wasiye andinowo hiɗa jogani ɓeɗo. Nanda sen faami yewtere ko fala wiide ɗo ko. Ma ɗum hiɗa halfina, ko wiyete kon amana, hiɗa hoola jonna goɗɗum. Bila ishhad, tawa seedo o waɗano ka fewndo ɓe jonnete. No farli e ma ya windu wasiye fi ɗum ɗon, wondema ɗum ɗo mi halfina ɗum ɗo, ɗum ɗo ko kaari en duwa hettude. Manan ko ɗum ɗo ko fi alyatimaɓe, ma ko fi ɓeɗo, ma ko fi ɓe to. Nanda sa masala on ɗon o faamike. Idan jowi on tahrumu. No wo ara ka wasiye on harmi. Fi thalathi halatin e alhaliji tati. Go'o on wasiyanagol ronowo. Ko hamɓe ronete fi ndondi ndin no arde yeeso. Ɓiɓɓe ma ɓen ɓe ronete. Rewɓe ma ɓe ronete. Mawɓe maɗa ɓe ronete. Si tawi ɓeɗo ala, nene gotoɓe maɗa ɓen e ben gotoɓe ɓen e ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen e bappiraɓe maɓa hawtu ɓen e ben maɗa, nene ma, nene e baba, ma ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓeɗo fof ko ronayɓe ma. Ndara ɓiɗɗo ma goo on ɗon no wele ɓuri luttuɓe fof. Inna mi wasiyanike kaarijo hasaba kaari, ittanamo geɓal no harmi. Ma e nder sonnaaɓe maaɗa ɓen, hiɗa mari ton gooto mo tawata ko on ɗo woni baataajo on, maanaa luttuɓe ɓen ko bootaaɓe. Idan waɗanaa on ɗon tun geɓal. Ina mi wasiyannike kaari, hasaaba kaari e miliyonji no harmi. Idan si tawi ko wonɗaa wasiyaade kon, ko fii gooto e ronayɓe ma ɓe wasiyaniɗaa, ɗo wasiyee on himo harmi. Idan li waaris. Ɗiɗi on, ko honto kadi wasiyee on harmata? Misal, hiɗa mayde, mbuuɗi fof ko marɗaa ko 30 millions. Wi'a a wasiyike 15 millions yo ɓe jonnu kaariijo, ɗon kadi no harmi. Maanaa si tawi ko wasiyiɗaa kon no ɓuri tataɓal jawdi maaɗa ndin. Si tawi ko wasiyiɗaa kon no ɓuri tataɓal ngal, haray ɗon wasiyee on no harmi. O siinete ka tataɓal, ko fawi kon e tataɓal ngal no haɗa. Jowi on, li i'anatin ala muharram. Ta wasiyee ko wasiyiɗaa kon, ko ballal e hoore ko harmi. Misal, hiɓe fuɗɗi darnude baar. No gasa hara ko baar beere, no gasa hara ko almuhim, ko wonɗaa waɗde kon, ka wasiyiɗaa ɗon yo ɓe ɓeyditu, hara ɗon ko tooñe woni ɗon, maa ko ko harmi woni ɗon. Si ɗum ɗo waɗi, no haɗa. Si ɗum ɗo waɗi, haray haɗaama hannde kadi. Mi anndaa si tawi masala on o faamike. Si tawi wasiyee mo wasiyiɗaa on, ko lorrugol, ko ko harmi, no haɗa. Misal mum, wasiyoɗaa yo ɓe ƴettu ka jawdi ma tataɓal ngal, ɓe maha juulirde, kono hara leydi ndin na an jeyi ndi. No harmi. Faamike ɗon? Harmiray sabu honɗum? Tawde ka wiɗaa ɗo yo waɗe na an jeyi, leydi ndin ko jattaandi. Woni wallugol. Ma ɗum an tigi yamira yo jatte. Idan ko honɗum hikkotoo ɗo? Immorde e lowe ɗen, ko lowre tammere nden, mubtilatuha, bonnayɗi ɗin, wasuyee on. Idan bonnayɗi ɗi wasuyee on, khamsatun, ko ɗi jowi. Arano on, ruju al musi. Idan o wi'a, o wasiyanike kaari hasaba kaari. O gayna ɗum ɗon tun, o ninsita. En a tigi tigi on mi inno yo jonnu kaari, kono mi firti. No gasa hara o welaali ma, ma a nanti e makko goɗɗum. Almuhim, an wiino ɗon a okki, a firti, adi a mayde. Ɗon boni, hannde kadi o wasiyee ɗon, o siinataake. Ɗiɗi, mawtul musa lahu qabla al musi. Wi'a misal, mi wasiyanike Muhammadu Wuuri Jallo Maamun miliyon 5. Muhammadu Wuuri Jallo waalo maaya adi an a mayde. Wasiyee on ɗon boni. Maanaa si tawi wasiyanaaɗo maayi adi wasiyiiɗo on. Idan on ɗo wasiyee kadi o siinataake. Qatluhu lil musi. Oya wasiyanike mo 20 millions ka jawdi makko. Kanko wasiyanaaɗo on, o ara, o wona sabu oya. O bankira mo oto, o maaya, ma o fella mo, ma o luubo mo leggal, wasiyiiɗo on maaya. O ɗawete wasiyee on, o hendotaako mo. Woni noon himo anndi fii mum, woni o anndaa fii mum. Si kanko o woni sabu wasiyiiɗo on yo o jonni. Si ko kanko jonneteeɗo o woni sabu oya, o hendotaako. Radduhu lil wasiya. Ɓe inna aray ɓe wasiyanonno ma ɗo hasaba kaari, o wi'a o watte ka jawdi to. Mi okkironooɓe. Maanaa kanko wasiyanaaɗo on, o rutta wasiyee on. Ɗon kadi haray wasiyee on o boni. Jowi, talaful ayni al muayyanati al musa biha. Misal, o wi'a, si mi maayi, ngal otowal an ɗo, jonne ngal Salli Zubayr. Oto o waɗa accident, adi o mayde, ngal bona. Ɗon kadi wasiyee on boni. Si tawi ko adi o mayde, lutti so o heyɗintini otowal goo ma goɗɗum goo, kono keye goo, kono keye mo o toɗɗi on jonne kaari, si on ɗon boni, wasiyee on boni. Idan ko ɗiɗo woni bonnayɗi ɗin wasiyee. الضابط الرابع, lowre nayaɓire nden, يرجع في ألفاظها إلى العرف حال الوصية. Fewndo ka wasiyagol, konnguɗi ɗi o wowli ɗin, si ɗi jilɓi, ko honto ruttete? Ka aada. Ka aada ruttete. Misal, miɗo wasiyani kaari holsere. Si pullo wi'i holsere, ko honno o faandi mo? Ko nagge. Ronooɓe wi'a ko holsere o wi'i. Idan, ko men taƴu holsere wootere o jonni. Ha? Ɓe inna, o oye, si pullo wi'i holsere, ko nagge nge fof o faandi. Ɓe lurri, ko honto hootete? Ka aada. Aada, si pullo wi'i holsere, haray ko honno o faandi? Ko mana ko koyngal gootal ngal, ka ko nagge ngen fof? Ko aada on golliri wo, ko ɗum ɗon ko hootete mum. Idan miɗo wasiyani kaari kolce nayi. Ɓe wi'a, ha, ɗo ko nagge woote. Ko fii nagge woote ngen ko kolce nayi mari. Ɓe inna o kolce nayi, ɗum ko na'i nayi. Ɓe lurri ka aada hootete. Idan, saanga lurral ngal waɗi wo, يلجأ في ألفاظها إلى العرف حال الوصية. Ruttete faade e konnguɗi aada on, saanga ɓe lurri ka wasiya. الضابط الخامس, lowre jowaɓire nden, إذا ضاق، إذا قال: ضع ثلث مالي حيث شئت. Si wasiyiiɗo on wi'i, salli, si mi maayi, ƴettee tataɓal jawdi an ndin, waɗon ka faalaɗon wo. Haray ɗo wasiya o marsi, o wi'i, لم يجز له. Kanko yeetaaɗo on, ƴettu tataɓal jawdi an ndin, waɗa ka faalaɗaa wo. Himo waawi ndi ƴettude waɗa ka jiifa makko, parce que ɗon himo faala. Maanaa jooni, est-ce que himo waawi ƴettande hoore makko? Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. O wi'i, ƴettu tataɓal jawdi an ndin, waɗon ka yiiɗon wo, maanaa ka faalaɗon wo. O wi'i, si ɗum waɗi, dagantaako yeetaaɗo ɗum on ka o ƴettana ndi hoore makko. لم يجز له أخذه ولا لورثته. Ronooɓe ɓen kadi, ɓe henndotaako ndin ɗon. ولا لورثة الموصي. En faami ɗon ka? Idan salli, Zubayr, si mi maayi, ƴettee tataɓal jawdi an ndin, waɗon ka faalaɗon wo. Kanko salli Zubayr, o waawataa ndi ƴettude. Gooto e ronooɓe mo ɓen, kanko salli Zubayr, waawataa ndi meemude. Ronooɓe lan ɓen, min wasiyiiɗo on kadi hawrataa e mayri. Idan ndin ndi mi wi'i ɗo waɗee ka faalaɗon wo, ɓay mi toɗɗaaki, ɓe waɗay ndi nokkeeli ɗin fof, sinaa nokkeeli tati. Ronooɓe lan ɓen heɓataa. Mo mi wasii on, mo mi jonni on konngol ngol, mo mi yeetii on, kanko o memataa ndi, ronooɓe mo ɓen memataa ndi. Ko fii ronooɓe mo ɓen si hendike ndi, si ɓe maayi ko o ɗo kadi hettitata. Ko ɗum waɗi ɓe riiwi ronooɓe mo ɓen kanko. Kanko si o waawataa hendaade, o jonni ronooɓe mo ɓen, aray o heɓi. Ko fii si goɗɗo e ɓen hendi ɓe attike mayde, aray ndi artitanay mo kadi faa hen. Nganndaa si tawi masala on o faamike ɗo. Idan si tawi woni wa'i wano non, idan arten konngol gootol ka ɗuma ɗo. Idan wiɗen الضابط الأول, lowre aranere nden, أركانها, ko rukunuuji ɗin. Ɗin ɗon ko ɗi jowi. صيغة, ko konngol ngol, موص, wasiyiiɗo, موصى له, wasiyanaaɗo, موصى به, ko wasiyaa kon, موصى إليه, e wasiyaaɗo on faade mum, maanaa jonnaaɗo konngol ngol on yo yottin. الضابط الثاني, lowre ɗimmere nden, أحكامها, ko ñaawooje ɗen, خمسة, ko ɗe jowi. تستحب, no yiɗaa, لمن ترك مالا كثيرا, wonande accuɗo jawdi buy. تكره, no añanaa, لفقير, baaso, له, himo mari, ورثة, ronooɓe, فقراء, waasuɓe. Tati on, تباح, no daginanaa, لفقير, baaso, له, himo mari, ورثة, ronooɓe, أغنياء, alɗuɓe. تجب, no waɗɗii, على من عليه حق, e on mo tawata haqqe no e hoore makko, بلا بينة, seedee alaa, maanaa winndaaka. أو أمانة, maa hoolaare, بلا إشهاد, ko aldaa e seedingol goɗɗo. Oo ɗoo no waɗɗii ka o waɗa wasiyee, o ɓanngina fii nden hoolaare ɗon e on haqqe ɗon. خمسة, تحرم, no harmi, في ثلاث حالات, e haalaaji jowi, alhaaliiji tati. Aranun ɗum no harmani li warisin ronowo. Idan ronowo wasiyantake. Bi aktar min athulusi, ɓuri tataɓal jawdi ndin, liman lahu warith, wonande marɗo ronowo. On ɗon kadi no harmi. Mana wasiyagol ɓuri tataɓal jawdi ndin, haray mo mari ronoɓe. Tati on, li i'anatin ala muharram. Wasiyagol ka tawata ko wallitagol e ko harmi. Ɗum ɗon kadi no, on wasiya ɗon kadi no harmi. Addabitu thalith, lowre tammere nden, mubtilatuha, bonnayɗi ɗin wasiye, khamsatun, ko jowi. Ruju'ul musi, ruttagol wasiyiɗo on. Ko wino wasiyi kon o firta. Mawtul musa lahu qabla al musi. Maygol wasiyanaɗo on adi wasiyiɗo on. Qatluhu lil muwasi. Ka wasiyanaɗo on wari ɗon wasiyiɗo on. Radduhu lil wasiya, si wasiyanaɗo on rutti wasiye on. Talaful aynil muayyana, bonugol hunde toɗɗande nden, al musa biha, wasiyande nden e muɗum. Mana ko wasiyana kon. Idan hunde wasiyande nden. Nanda sen faami ɗum. Idan, dabitu rabe, e lowre nayi ɓere nden, yurja'u fi alfadiha, ruttete e konnguɗi wasiye on, ilal urfi, ka aada, haalal wasiya, fewndo wasiyagol ngol, ko faanda ɗo wo, haray ko ɗum ɗon woni maana wasiye makko on. Addabitul khamis, lowre jowaɓire nden, ida qala, so o wi'i, "Da thulutha mali," waɗu tataɓal jawdi an ndin, "haythu shi'ta," ka faalaɗa o, lam yajuz, daganta, lam yajuz lahu, dagantako mo kanko yeetaɗo on, akhdhuhu, ƴettugol jawdi ndin, o ƴetta ndi o kanko tigi. Wala li warathatihi, sellata kadi ka ronoɓe mo ɓen kanko yeetaɗo on konngol ngol, ka o ƴetta ndi. Wala li warathatil musi, sellata kadi ka ronoɓe wasiyiɗo on hendondi. Mi man dasta e masala on o faami ke. Idan, ka rukunuji ko konngol ngol, e wasiyiɗo on, e wasiyanaɗo on, e ko wasiya kon, e wasiyaɗo on e muɗum, mana yo hewtin luttuɓe. Mi dasta e masala on o faami ke ɗo. Barakallahu fikum. Mana joni si wi'ama, so wi ƴette tataɓal jawdi an ndin, ngal tataɓal ɗo woni musa bihi. So wi ƴette otowal ngal, ko ngal otowal ɗo woni musa bihi. Ko wasiyana kon. Naam. Ma ko wasiya kon. Hada wallahu alam. Naam. Andu ɗi harmuɗi ɗo ɗen, si ɗi ɗo wasiyama, si goɗɗo wasiyike hawri ko goto e ɗiɗo harmuɗi, haray ko wasiye o, ko yimɓe pat o, ono waɗi. Si tawi mo o wasiyani on ko ronowo, ko yo jawdi ndi watte ka jawdi ronetendi, ndi fof ndi rone. Si tawi ko o wasiyi kon no ɓuri tataɓal ngal, haray si ronoɓe ɓen, tawi ɓe fof ko ɓe hellifaɓe, ɓe yaani gollitire. Si ɓe yaanaali, ko beru tataɓal ngal tun siinete, ko lutti kon siinataake. Si tawi ko wallugol ko harmi, ko yo rutte few artirane ronoɓe ɓen, haray wasuye alaa ɗon hannde kadi. Maanaa si wi'aama boni, si no harmi, idan gollitirtaake. Jooni noon ka gollitirtee ɗon, haray ka cadre ka dagii ɗon. Idan si tawi ko ronoowo, en egginta on ɗon jonne goɗɗo go'o. Haray kon ɗum waɗeten ko en artir jawdi ndin, ndi wonta, ndi fof roneteendi. Wasuye on alaa hannde kadi. Ko fii ko wasi kon no harmi. Si tawi kadi ko harmi o, ko wallitagol e ko harmi o wasi jawdi ndin, ɗo kadi ndi ruttete ronoɓe ɓen senda ndi, ndi yahata hay nokku. Si tawi noon mo o wasiyani on ko woni o wasiyani mo ɓuri tataɓal ngal, en jonnay mo tataɓal ngal pet, ko lutti kon ronoɓe rona. Sina kamɓe ronoɓe ɓe ne jooni ɓay ben amen wi'i ɗum ɗo, ma koto amen wi'i ɗum ɗo, jooni men yaani. Si kamɓe ɓe yaani, on tuma o yo jonnete. Kono ɗon haray ko kamɓe okki ko fawi kon e tataɓal ngal, ko fii ko tataɓal ngal tun woni ko yaanana wasiyagol. Naam. Naam. Ɗon noon, on wasiyanaɗo ɗon. Aha. Aɗo hentaade, oya ko feƴƴina. Hombo? Ko wasiyi ɗum feƴƴinino. O yetama mo wasiyana. Aha. Jooni noon aɗo hewtande ɗon ko feƴƴina e nder. Si tawi woni wasiyanaɗo on, ko ɓaawo oya mayde o feƴƴini, hay si tawi ko miniti 2 woni hakkunde maɓɓe, o hendoto. Ko woni wattete e jawdi makko ndi o acci ndi, ronoɓe mo ɓen senda ndi. Ha? Idan si tawi hari oya maayi, si o maayi, ndin jawdi ko wasiyana ɗon, si ndi hettike, ndi wattidete e jawdi makko ndi o feggitani ndin hoore makko, ronaynoɓe mo ɓen senda ndi. Haray ko non yarata ɗo. Naam. Waktu on ɓattike ka? Awa. Naam. Naam. Wasiye fii ɓe musidɓe meɗen, anniiɓe ɗo fii hettugol layya. Naam. Ay wano pellitagol ngol, e fonnugol e ɗum. Woɓɓe buy no noddi mi lanndi wo ko saa'i hombo haɗoore nden fuɗɗi. Ɓe lanndi wo ko saa'i hombo haɗugol ngol, ƴettugol, ittugol wano peɗa ma fembugol, mana ƴettugol e ɓandu mum ndun goɗɗum ɗo e on tigi layyaade wonande anndi ɗo layyagol, ko ila ka lewru ndu yi'aa ɗo. Mana ila ka go'o, ila ka futuro on, mana ila futuro o hanki. Par ce que jemma hankiijo on ko ngal ñallal o jeyi, ko hannde noon woni go'o. Idan ila ɗon, mana wi'en ñalɗi hajju ɗi naati. Idan mana ila ɗon on tigi, si tawi no anniyi wasiyagol, layyagol, buy haray no wi'i wondema haray na yo o ƴettu huunde ka ɓanndu makko, wona peɗa, wona leeɓi, na yo ittu hay huunde haa o layyo. Mana ko fii honɗum baraaji layya on e ɗin ɗon fof jokkay. Mana geɓum be e ɓanndu makko ndun haray mo mari baraaji e muɗum. Na yo ɗuytu huunde e ɗum ɗon haa o layyo. Naam. No, wi'ataake no harmi. Ɗon haray ko baraaji ɗuytoto. Ko ɗum waɗi si yewtuɗen, ko ɗum jaabiɗen ka sakkitorun ɗo, wondema ko baraaji ɗin ɗuytoto. No woodi noon wiiɓe wondema battinta hay huunde, kono ko ɗum ɗa woni ko ɓuri lollude kon ka ko maakuuji karamokooɓe. Wondema yo on tigi rento ƴettugol huunde e muɗum. Nden ɓanginen ɗo mubasharatan wondema ɗo anndi wonande dammol kol ko neɗɗo gooto, nagge njeɗɗo no waawi kafude. Nden si gooto kadi itti nagge, o jaɓante, na ella. Mana na wi'ugol ko be timma njeɗɗo. Ko woni ɓuri njeɗɗo waata kafude, hetta nagge layya. Wona noon si ko ngelooba, ko njeɗɗo waata kafude. Idan haray ko wano ɗum ɗon. Idan si gooto itti ngelooba, na problème. Gooto itti layyike kañum tun nagge, na ella. Si ko ɗiɗo, si ko tato, nayo, njowo, haa njeɗɗo no waawi kafude nagge woote. Ɓe sooda nge, ɓe hetta layya. Mais si ɓuri njowo, e ɓuri njeɗɗo, haray yonata ɓe layya ɓe njeɗɗo no. Naam. Hadis on no ardiri noon ko hollugol wondema njeɗɗo nagge no yona njeeɗiɗo ka ɓe itta. Mais na wi'ugol wondema si tawi na njeɗɗo wondema be si ko jowi on kon ko fuuji ɗo, min mi yi'aali ɗum ɗo, mi faamaali ɗum ɗon e hadis on. Par ce que hadis on ko sappi ko njelo, haa njelo wawata kafude. Jooni noon si ɗen anndi wondema kafu ngun ko njeɗɗo hattata, idan haray jeego ella wonata e muɗum, njowo ella wonata e mum, nayo men, ɗiɗo men, tato men, gooto men. Idan mana ɗon hannde kadi na be wona be fuuja. Ko woni ko njeɗɗo wawata hawtude nagge, ɓe layyo nge hara nge yonay ɓe, ɓe njeɗɗo non mo be hara no mari baraaji ittuɗo layya. Si ɓuri ɗum, haray ɓe heɓata baraaji ittuɗo layya. E kono si ŋakki ɗum, haray ɓurtu mawnude. Idan si woni njeɗɗo waway kafude, idan jeego si kafi, haray ɓe mari toon ko ɓeyditi ka. Ko wano noon no jippori noon haa tawata gooto no waawi hettude layya. On anndi ko masala on ko faamu e jokki. Mana buy yaaray, ɓay haray ko ɓuri heewde kon kadi piiji sharia on no heewi ƴettugol ko fuuji kon. Mana ko ɗum ɗo woni naɓorde woɓɓe goo hay ka layya ɓe applica, ɓe gollitira on ɗon kadi ka hadis layya. Kono min mi yaali e hadis on ɗon faandunde wi'ugol ko be wona ko fuuji. Ko woni ko ɓangingol ko haa honto kafu ngun wawata hattude. Hada wallahu alam. Naam, mawɓe. Siɗa haani? Mana hiɗa faala hettande yumma maɗa layya. Jooni siɗa hettande yumma ma layya, mana muɗum ko ɓuri heewde kon ko teddungal ngal ɓe mari ton e baraaji ɗin. Kono golle ɗe mi sikki ko an gollata ka. Idan jogito ɗon wondema ko a woni ittude layya. Ko fii no annda on tigi no waawi ittande hoore mum, kanko e ɓeynguure makko nde fof. Fii ko dammol gootol ko a woni hirsude. Ɗum maana, "Allahumma hadha anni wa an usrati." Maana ɗum ɗo ko fii am min e fii ɓeynguure am nden. Maana ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe layyotono, ɓe layyano mofte maɓɓe ɗen fof. Mofte ɗen fof, ɓe naadora ka annuye fof, heɓora baraaji ɗin. Idan masala on ɗo, mi sikki wona ka anniyanagol ɗon, woni ko innata kon ko yumma makko, haray ko wallingol ɓe ɓernde nden, wi'a ko e innde maɓɓe kamɓe, kono ko kanko ittuɗo jawdi ndin o jeyi. Ko woni kala ko ɓiɗɗo goɗɗo waɗi, mo mari wa mum, hay so anniyaaki mo waɗani biro makko, Ɓay tun ko yumma makko, beru ko o heɓi wo, kamɓe kadi ɓe heɓay wa ɗum. O anniyi, o anniyaaki o, aw waladin salih, ma on tigi si acci ɓiɗɗo moƴƴo, mo mari baraaji ɗi, o wuuri o, o maayi o. Ko ɗum waɗi ɗon hella ngonɗon sengo. Sina hara misal ko yo soodu dammi ɗiɗi, o inna jooni kamɓe gootol, kanko gootol. Lasle on, so o soodi gootol, kanko e ɓeynguure makko nde fof naatoray ɗum. Naam, Ustaz, ɗum noon ka, si goɗɗo noon layi o, hara ko mawɗo makko won, o layi, hara o layanaaki on, ma si goɗɗo noon hajjoya, hajjina mawɗo mum, wara kanko o hajja, kono hara ko kanko layi. Idan, ko ɓe lanndi ɗo, ko no yowondiri e même mawdu o. Est-ce que goɗɗo no waawi layyanaade mawɓe mum ɓe hara kanko o layyaaki, ma o hajjana mawɓe makko ɓen hara kanko o hajjaali? Ka hajju, ɗum ɗon no Nelaaɗo on ɓe ɓangini. Nde o yaarno no wi'i, "Labbayka an shubruma." Ɓe maaki, "A hajji?" O wi'i, "O." Ɓe maaki, "Hajjan hoore ma taho, non hajjana shubruma." Mana, ɗo mi sikki hadis on no laaɓi poy, no hadis, si ikhtisas araali, haray ɗum ɗo woni ko mawɗo on tigi, woni ko goɗɗo go janano, kala mo on tigi hajjanta ko yo hajjan hoore mum, so o hajjana goɗɗo. Ha? Ɗon no ɓangi. Jooni noon mi arta ka yewtere. An si a heɓi moƴƴere waɗeteende, waɗu nde. Si a waɗii nde, mawɓe maa ɓen no mari wako maa kon, hara ɗuytanaali makko maa kon hay huunde. Mana, naa bee, masal jooni hiɗa mari fii biye hajju gooto, yahu hajjoya. Si a hajjoyi, biro maa wo, ben maa wo, windante baraaji hajju ɗo, ko fii ko ɓiɗɗo maɓɓe hajji. Ko kamɓe ne'u maa, ko kamɓe jibin maa, ne'u maa e hoore Lislaam haa hewtuɗaa ɗon. Idan kala moƴƴere nde waɗɗaa, hiɓe mari wa mum. Si a heɓii noon ko ɓeyditii ɗon, okku ɓe kamɓe kadi ɓe seeno. Nanda sen faami yewtere nde. Idan kamɓe si ɓe waɗi, an a heɓataa ɗon geɓal. Si naa an golli. Si ɓiɗɗo maa on waɗi, hiɗa mari geɓal. Si an a waɗi, hiɓe mari geɓal. Mais kamɓe si ɓe waɗi, an a maraa ton geɓal. Parce que naa golle maa. Nanda sen faami yewtere nde. Kono si ko an waɗi, hiɗa mari baraaji, hiɓe mari. Mi sikki ɗo masala on no gasara, o faami kadi. O woni ka hajju, woni ka layya e ɗi fof. Idan si ɗa mari ɗiɗi, waɗan hoore ma biye, waɗanaaɓe biye yaado. Si a mara feere, si wonaa fii biye gooto, yahu taho ara. Waɗanaaɓe kamɓe kadi ɓe seeno. Ko fii ka yaaɗa ɗon, ɓe heɓi. Si ɓe yahoyi, ɓe heɓi, woni double. Aw, ok, lan minti gooto, woɓɓe no townno ɗo hondu, ndaare sa no yowndiri e mawdu on. Naam. Ok, ko fii ka layya ɗum kadi faala lannda. Eyi, woɓɓe no jippini hara ɓe ittay layya. Kono hara ɓe fuɗɗorino misal wano Fuuta. Hara ko ka saare ga ɓe tabiti. Tuma layya on ittetee wo. Hara ko ɓe yaw Fuuta ɗum ɓe ittoya layya ɓe arta. Naam. Ko ɗum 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 wiya wano ka misjidaaji Fuuta ton. Hara ɓe waɗi hannde foti hakkunde maɓɓe ton. Kala layyiiɗo e nder hoɗo ngon, o ittay koyngal, o naɓa ka juulirde. Naam. Ɗum ɗon ko ɗon senndetee. Ittuɓe layya ɓen fof, si gooto mankini ngal ɗon, ngal koyngal ɗon, yani ɓe waɗay mo haala ka musidal maɓɓe. Naam. Ɗum woni alhaali ɗin ɗon. Idan ɓe lanndii ɗo masalaaji ɗiɗi, hiɗi himmi. Wowɗo ittude layya, kono hara ko ka fulawa o woowi ittude. O ara ka saare ga, tawa jooni hannde kadi saanga o faala ittude layya, ɓe o yaha haa ton, o ittoya layya. Taho ɗum ɗon, kala ka wonɗa hirsuɗa layya ma on no sella. Kono jooni noon, so a ndaari misal, ka saare ga, yimɓe ɓen heɓanay hoore mum liƴƴi, heɓanay hoore mum teewu. Ka fulawa ton ko tiga e nama e wose wose ɓe wuuri. So a yahi a hirsoyi to layya on, ɓe heɓi teewu ɗon, no gasa baraaji ɗin ɗon ɓuray, ɓe tawata ɓe ñande o no wowti ñaamude teewu, hay so tawi wonaa fewndo ɗo, way ɗan suti alhaali on no fewndori ɗo no. Kono fof e muɗum ɗo haray si ga satti ton haray en annda e wi'ay no ɓurti sattude. Ka, idan haray si tawi ko e on ɗon ma'ana wi'ugol ko waasuɓe wonɓe ton ɓe alaa heɓande hoore mum ɓe wonɗa naɓande, no woni moƴƴere ɓeydiinde. Si naa ɗum, layya on naa be goɗɗo yoɓa ɗo paasi haa ton fii layyagol tun. So ɓeyditii ɗo, o heɓay saakaari ɓurndi njanɗude. Mana paasi makko ɗi ɗo aller-retour ɗo e Fuuta. So ɓeyditii ɗo, o heɓay ko ɓuri e yeɗɗude. O ɓannana ɗum ɗon Allah subhanahu wa taala. Ko fii haray ko ɓannanta kon Allah no yeɗɗiri wo, ko noon baraaji ɗin ɓeydori. Toɓɓere ɗimmere nden, wono ka Fuuta ton, ɓe waɗay sari'a, ma ɓe waɗay haldi fotti. Kala layyiiɗo yo ittu koyngal ɓaawowal, ɗum ɗon fof mooɓe ka mawɗo musidal on, maa ka juulirde, senndanee ɓe hettaali ɓen layya. Mi sikki ɗum ɗon ko huunde labaande, ko huuwondiral labaangal. Kono jooni yahugol haa tawa mo ittaali ɗum ɗon, haray ɓe waɗay mo haala, maa kono tawi mo ɗum ɗon, haray ɓe ɗuɗɗini haa feƴƴiti. Kono noon mo hirsi dammol wota wuddan musidal ngal fof koyngal. O luttira koyɗe tati. Wota habbo haa ɓe ño'a mo fii koyngal. Himo hirsi kanko tun baali. Ɓe fof ɓe ño'a mo fii koyngal, haray ɗon kanko kadi nguddan ɗan feƴƴiti. Ɓay haray no sella ka on tigi ñaama, no sella ka o okkitira, no sella ka o mara. Ara nun no Nelaaɗo haɗuno marugol ngol. Te ndaari on ɗon, ade, "Kuntu nahaytukum an iddikhari luhumil adahi." Hari mi haɗi on marugol tebbeeli layya ɗin. Jooni non, mare, ñaame, sakke. Haa ɓe wi'i hiɗe waawi sendude pecce tati, ndeya feccere ñaama, ndeya mara, ndeya okkitira, fii a hawre e geɓe ɗen tati non. Jooni non waɗu nden ɗon ka Nelaaɗo maaki ɗon, "Tasaddaqu," idan ƴettu ɗon okkaaɓe. Naam. Hara aɗa mari ɓiɓɓe, a gerdi e maɓɓe ɓe fof, fii yo ɓe janngu. Wi'a, "Awa jooni miɗen mari o terrain ɗo, honjude wuro amen mooɗon wo, mi okkii mo terrain o, si mi heɓi feere kadi mi darnanay mo." Fii ɗum, ɗum nanndi honno? Mana ɗum ɗo na wasiya wi'etee. Maanaa jooni goɗɗo no mari ɓiɓɓe, mo faala yo ɓe janngu, o waɗa mbuuña. Ha? Wi'ugol kala e mooɗon hunjiiɗo Qur'an, mi waɗanii mo ɗum ɗo. Ko ɗum wi'etee ju'ul. Ha? Ɗum ɗo na masala wasiya wi'etee, ɗum ɗo ko ju'ul wi'etee. Maanaa ko prime wonɗaa waɗde, wakkiliiɗo hewti wo kanko jeyi. Ɗum ɗo hiɗa waawi, no waawi ko wi'etee ko fayda, no nanndita waña urɓa, kono na urɓa. Ɗo ko wi'ugol e hino ɗo, waɗee atto. Attiiɗo hunjaade wo, himo mari ɗum ɗo. Ma ɓiɗɗo an, wakkiliiɗo haa waɗi huunde kaari wo, mi waɗanii mo ɗum ɗo. Attiiɗo henndaade on, kanko jeyi. Ɗon a ɓurdintina hakkunde ɓiɓɓe ɓen, ko fii a accan ɓe bayal, yo ɓe waɗu tanafus. Maanaa an faandunde maa nden ko ɓe wakkilano moƴƴere nden, yo ɓe heɓu nde. Hara hiɗa mari moƴƴere nden ɗon double. Kamɓe ɗon fof ko ɓe waɗi kon fof ko an jeyi. Hiɗa mari wa ko ɓe mari kon, hara ɗuytantaa ɓe ko maɓɓe kon. Idan si a waɗanii mo ɗum ɗon kadi, kon ko waɗanɗaa mo ɗon no daganii mo. Maanaa a ɓurdintina hakkunde ɓiɓɓe ɓen. Ko fii an e hoore maa nde hiɗa wowla ɗum, a anndaa ko hombo hawrata e mum ka. Donc waɗoyɗo o woni hawrude e muɗum. Idan ɗon a fonni hakkunde maɓɓe. Ɓurɗo wakkilaade o, o heɓi. Haray ko ɗum ɗon ko ju'ul wi'etee, ɗum ɗon na naatata ka wasiya to. Naam. Naam, Alhaji. Kam non no ɗan ko goɗɗo lanndina wurmo naafi. O yejjita e ko naafata ko o bonna, o sujja. Wootere o annda ɗum ko ɗum ɗo duwa no sujjude o e lukka. Si tawi ɗum noon o waawi artude o farilla o, so gayni o sujjana. Eɗo sento darsi makko. Idan haray sakkitore ngal lanndal ɗo, inchallah taala, ɓay hiɗo geli ɓe ɗo sento fii ka darsu docteur to, wota en tongu ɓe haa feƴƴita. Ɓe lanndi ka naafiilo, si on tigi accii farilla, est-ce que haray no wayi wa ka julde farilla ka wona? Hii. Maanaa si tawi ka naafugol wonɗaa, a sujjii wootere, a yejjiti, a immike, a darike, nden ɗon darnde nde boni. Haray ko yo addu wonde goo lonto nden darnde ɗon. Idan, naafiilo on no wayi wa farilla on, si wonaa ka immagol, ka ɓeyditugol naafiilo on wa makko, maanaa ɓeydugol darɗe ɗen ko ɗe ɗuuɗi wo bonnataa ka naafiilo. Anngal jooɗagol tayya hakkunde majje maa ɗon ko ɗum ɗon fof bonnataa. Si ɗa hiɗa juulde nun darɗe ɗiɗi, a juuli ɗiɗi tun, a yejjiti, a immike, a wattay ɗon tammere, watta nayaɓire, a sujjirtaa sabu ɗum ɗon. Ha? Idan si a juuli ko nayi juulaynoɗaa, a juuli jeetati a anndaali, ma 12, a sujjirtaa sabu ɗum. Kono si tawi ko farilla accuɗaa rukuu ma sujuudu, nden ɗon darnde nde boni, ko yo a wattu wonde sujjoya fii ɓawto muɗum, fii kon ko bonnuɗaa ɗon. Hada wallahu alam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.